Assalamu aleykum, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV, on calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaaganaama Allah moƴƴere. On mbismaama yeewtere mooɗon dawrugol tonngoode jeeɗiɓiire. Dawrugol yeewtere meɗen hannde njaɓɓiɗen ko Adama Sow, ingénieur en hydraulique, kono kadi président de l'Association des volontaires du développement durable, woni AVD. Kanko noon, ko kanko njewtorɗen yewtide. Eɗen nganndi, so en mbii politique, politique ene soomi ko heewi. No woodi politique de développement, politique économique, politique sociale, environnementale. Kanko noon, e nder fannu politique woni dawrugol he, o suɓii ko wiyetee ko politique de développement. Haade men e waɗde enchaîné yeewtere meɗen, en ndokkat kanko Adama Sow, o salminira yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV. Adama, min calminiima. Moussa Seydi Bari, mi salminiima. Mi salminii aussi heɗotooɓe walla waawɓe yeeɓde la télé Pindi TV. E yettude on aussi occasion mo kokkaami pour arde mi haalde e banndiraaɓe fulɓe ɓe. Ko noon, ɗum noon, Adama Asi, merci beaucoup pour la disponibilité, garaangal maa ɗo e Ayaw Pindi TV. Ɗum noon, njewten koko yowiti à travers organisation mo ngannduɗaa hoɗon ndarni ɗum, biyeteeɗo The Mail. The Mail noon, fulɓe ne mbiya ɗum tummudu. Donc, ko fina tawa. Mais ade men e naatde e nder nden on ɗon organisation, haalana min historique déjà nden ɗon fedde, holno miijo ngo arde mon haa mbaawɗo ɗum darnude ngam hollude ɗum banndiraaɓe ɓe? Nden fedde, bon, ko association volontaire de développement durable, surtout ko fedde ɓamtaare duumiinde. Silsil makko noon ko hedde année 2010. Woni Allah no waɗi mi janngi école polytechnique mo Thiès, njahmi Farayse pour ɓeydude ganndal. Hedde 2008, 2009, hankadi noon ko wiyetee immigration clandestine ko no fuɗɗi. Yimɓe ne njaha ne keddoo e maaje he, ɓe no keddoo e geejuuji he, bon, en njii ɗum. Ne muusi, ne muusi, kala pullo fof, kala ngenndiyanke fof ne muusa ɗum. Min nde miijimi hannde, mbimi ɗum ɗo so waɗi, minen jannguɓe, hokkaaɓe geɗal to bannge ganndal jaŋde, emin njogii heen part de responsabilité, mi anndaa no wiyetee pulaar. Donc, firti minen, so a janngii, a dañii ganndal, poɗɗa ko artude nokku ma. Walla hay so a artaani kam, golle ma ngardu ma e nokku ma. Mbaɗa créé, wooda ko mbaɗɗa tawa ne hokka yimɓe ɓe ɗo mbaawi jaggitaade. Donc, so ɗum waɗaani noon, aan ɗo njaaɗa ɗo a jooɗiima, woɓɓe aussi mbiya ko ma ngara. Te leyɗeele men ko leyɗeele men, ko eɗen mbaawi feewnude ɗum. Ɗoon noon mbinndumi article gooto, ne wiyee Programme de l'Afrique développée par l'émergence du panafricanisme à la base. Woni holno yimɓe mbaɗata haa ɓamtoo e nder leyɗeele Afrik, tawa noon ko enen ngoni gine golle ɗe. O winnda e français, o winnda e anglais, o winnda e arabe. Mboɗo yaha noon, kala ɗo jonnde waɗi e France, mboɗo yaha. Mboɗo holla deftere nde. Mboɗo winnda lettre uji mo nelda. Pour tan wiyde ɗum won hujja mo poɗɗen yoltude eɗen koye men. Ko ɗoon noon, hirjo ngo ɗoon, yiki haa addi innde association waɗa créé en janvier 2010 à Paris, wiyee Association des volontaires du développement durable. No Allah waɗata, en 2015, aduna o fof renndi, waɗi, tonngi ko wiyetee objectif du développement durable. Woni calɗi 17 cuɓaaɗi, ngannduɗaa ko ɗo goo fof foti jaggitaade, pour so njiɗi ɓamtaade ɗo e 2030. Woni ɓamtaare duumiinde. Ɓamtaare duumiinde. Donc, ɗum woni silsil association AVD, Association des volontaires du développement durable. E jokkondiral ne laya, ne laya, haa njaami Suisse, parce que ɓe njii won nanɓe ko mbaɗami ko Facebook o, ko laawol. Haa noddaami toon, yo mi ar mi hawre réunion mawɗo ne waɗi toon. Njaami toon septembre 2011. Nde njaami toon nde, ɓe mbii eɓe mbaɗa ko wiyetee The Meal. The Meal noon ko innde anglais. Français mum ko repas. Firti tan ko ñalawma gooto e aduna he, yimɓe goo fof ne jooɗoo e nokku mum, ƴeewa wuurtinde fina tawa mum, tawa ko hannde kala ko ndefɗa, walla kala ko ñaamɗa, walla kala ko njarɗa, a tinnoto, kaɓoɗa, wona koye nokku ma ummi. Ko ɗum woni vraiment silsil The Meal. Gila 2011, njaggondirmi e wonɓe Suisse ɓe, mbi mami jooɗnoɓe e leyɗeele men Afrique ɗe. 2012 min puɗɗi, hitaande fof eɗum waɗe. Haa hikka waɗi duuɓi 10 eɓine e golle he. D'accord, e par rapport e nder haala ma a haali to bannge binndugol, maanaam neldugol ɓatakeeji, ngam mbele ɗum ɗoon wonnoo ko yiɗde heɓde partenaire uji walla yiɗde famminde ko njiɗɗa eɓɓude ko? Ɗiɗi ɗi fof ne yaada. Partenaire uji, parce que hannde so mi jogdiima e jagge gonɗe Suisse ko partenaire. Ɗum aussi, goɗɗum ɗum aussi ko hirjo. Pour que yimɓe ɓe yo mbaaw yoltude, yo nganndu won ko poɗɗen waɗde. Yo nganndu Facebook, WhatsApp, Twitter, ko ɗum laawol, eɗen waawi wallude en so en njiɗi ɓamtaade ndewen heen. Ɗum saabi hannde mbo jokkodira e wonɓe Bénin, ɓe ne ngoni Togo, ɓe ne ngoni Côte d'Ivoire. Min meeɗa yiide ɓe. Koye binndi tan min njiidiri e walla e photooji walla e vidéo ji. Kono hitaande fof min piɓondiri e goo fof ma o yaa faɗo pour ko ɓamtata diwaanuuji men. Ɓen nana Congo RDC, e ɓen Burkina, e ɓen Mali. Donc, pour dire que eɗen njogii hannde vraiment occasion mbaawen ligganaade nokkuuji men ɗo njeyaɗen ɗo, leyɗeele men, kadi weeyo men Afrique, tawa kadi eɗen en tampaani so bannge jokkondiral. D'accord. To bannge haa jooni e nder organisation ŋaaji, mbele The Mail, par exemple, sen kaali Tumbundu ndu, walla on ɗon association, mbele ko e nder Sénégal on keɓino waɗde activité ji ɗi ngannduɗaa on njuɓɓini ɗum haa ɗum vraiment addi vraiment résultat ngannduɗaa ko positif? Addi positif parce que The Mail hannde so a yii fuɗɗii ɗo e Sénégal ko en 2012. Nden ko nokkuuji ɗi tan mbaɗi ɗum. Dakar e Juude Jaaɓe. Hannde o nokkuuji jeeɗiɗi ne mbaɗi ɗum e nder Sénégal. Hannde o nokkuuji 20 ne mbaɗi ɗum e nder Afrique. Donc firti ko eɗum laya. Te kadi yimɓe nan njagga heen, parce que nde witta witta The Mail way hen kono Tumbundu Fuuta ni. Parce que hannde so a ari Mbumba, so a ari Golle, ɓe mbiyat ɗum ko Tumbundu Fuuta. Parce que on ñalawma ko ñalawma fina tawa, goo fof addat, ruttoto e cosaan mum. E nder heen cellal ne waɗi heen, parce que yimɓe heewɓe ne nganndi, ene teski, mawɓe ne teski. Ko ɓe ñamatereeji maɓɓe ɓooyɗi, ko heen cellal maɓɓe ɓurno duumaade. Eɓe nganndi kadi so tawi waɗaama, ko poɗɗa jiggoyaade, ne soode, ne umme leyɗeele goɗɗe. Ko ɗoon tan mbaɗta e nokku ma. Donc, dans ce cas, ma ngalu ngu ruttoye e nder nokku mo ngonɗa. Ɗum fof ko bannge économie. So bannge cellal aussi mi haali. Donc, ko ngannduɗaa ko njeyɗen, ma hawne fuɗɗi tan yaade. Point goɗɗo aussi ko faati e jaŋde. Parce que sukaaɓe heewɓe hannde mbaawaa, nganndaa no ndefirte ñiiri ñebbe walla ñiiri buna, ndemir walla ko way noon. Donc, on ñalawma eɓe ngara, eɓe njanngine, eɓe kolle. Dans ce cas, so ɓe mbaawa kadi anndude ɗum ɗo koye nguurndam maɓɓe, koye peeje maɓɓe, ɓe mbaawa huutoraade ɗum. D'accord. Ngam teeŋtinde ko Adama Sow haali ɗo ko, en ƴeewat vidéo mo ngannduɗaa ɓe njuɓɓini on ɗo ñalawma e nder diiwaan mo Fouta. So tell me, what is going to happen in Africa in terms of this meal? Donc, nous comptons avec l'Association des volontaires du développement durable de mobiliser toutes les délégations qui adhèrent, qui ont déjà manifesté leur intérêt. Et c'est ce qui même explique ma raison de venir aujourd'hui à Genève. 10 ans, c'est la 10e année qu'avec vous et d'innombrables autres personnes, nous fêtons The Meal. The Meal, ce grand repas international, a pour objectif, vous le savez, de mobiliser les gens sur la planète afin de se rendre compte qu'une fois pour toutes, les seuls vecteurs, les seules personnes qui peuvent vraiment nous fournir une nourriture correcte, ce sont les paysans, les paysans locaux, les paysans de chez vous, de chez nous. Nous leur devons tout le respect du monde. Ce sont eux qui nous nourrissent sainement. C'est le message de The Meal. Par ailleurs, dans le cadre des objectifs du développement durable, il est important de se rappeler et de souligner le fait que chaque fois que nous achetons un produit, nous votons pour notre avenir. Encore une fois, encourageons les locaux, l'industrie locale, les paysans et toutes les structures qui, grâce à l'énergie que nous déployons, sont prêtes à rendre ce monde meilleur. Adama Sow sera bientôt à Genève. Il vous représentera et je serai fier de leur démontrer à notre public, à nos amis de Genève, ô combien votre travail est cohérent, est important, et cette dynamique que je souhaite poursuivre avec vous dans l'avenir, je la dois aussi à Adama Sow, que je remercie par la même opportunité et la même occasion. Je vous souhaite le meilleur. À tout bientôt et merci la vie et merci d'exister. Au revoir les amis. Adama Sow, vidéo mo ngannduɗaa en njeewi ɗum, ɗo ngannduɗaa bottaaje ɗe mbaɗte, holto njuɓɓinɗon on ɗon ñalawma? On ñalawma ko mo The Meal mo rawane. O waɗi ɗo Mbumba ɗo, o waɗi Golleere, o waɗi Miri, o waɗi Suray, o waɗi Juude Jaaɓe, ɗum ko Sénégal, o waɗi Koungheul, o waɗi Dakar. Donc kala baɗɗo ñande heen, so tawi jogii ko Facebook walla WhatsApp, ko heen neldata kala ko waɗi vidéo ji mum. Min neldi kadi journaliste 2STV ari filmi ɗum. Yanta noon waɗɓe caggal leydi, ɓe ne ngoni Inde, ɓe ne ngoni Burundi, ɓe ne ngoni Suisse, parce que idée o toon ummi. Ɗum ni saabi hikka, ɓaade ko hikka waɗi duuɓi 10 ko ɗum waɗa. Wonɓe Suisse ɓe mbi kam ɗum gasata, il faut ngara, kawra heen, joddoda e amen. Kadi jettana min wonɓe Afrique waɗoɓe ɗum ɓe. Parce que sa ƴeewi ko ñiŋata tan ko développement. Wona ngal woni caggal, ko juste ko anndude so tawi yimɓe ndenti ne mbaawi waɗde. A yiya baɗoowo, min nelda he presque wonani hay 1 million, mbiyeɗa no ya feccu ɗum yimɓe 20. waɗooɓe ɗum e nder aduna he. Mais kala baɗɗo, so a waɗi, nganndaa ko événement mo waɗata o ne ɓurani doole mum. Firti ko développement wonaa moyen, ko fiɓnde, ko tiiɗde e ko woni ko, ko haɓanaade kadi objectif, nganndaa ɗum kala dippude heen ne waawi adda ngartam pour kañum et pour les générations futures. Mi anndaa génération future no mbiya ɗum e pulaar, woni arooɓe, jeunesse aro ko aroyta yeeso, inchallah. Inchallah. Ko noon, mbele aussi e nder haa jooni on ɗon The Meal, woni ndun ɗon tummbudu AVD, ene jogii fartaŋŋe yiɗde yaacidinde ɗum e nder leyɗeele keeriiɗe, maanaam par exemple leydi Mauritanie, Guinée walla la Gambie, ko wayi noon ɗeen geɗe? Ko occasion mi yetta ɓe, mi yetta wonɓe Mauritanie ɓe. Woni association gooto wiyee association Belel Ceeli. Ɓe puɗɗori ɗum ko wuro ne wiyee Juude Daande Maayo. Hannde ɓe mbaɗa ɗum ɗon ɗo Juude Daande Maayo, ɓe mbaɗa ɗum Juude Jeeri, ɓe mbaɗa ɗum Nouadhibou, ɓe mbaɗa ɗum Nouakchott, ɓe mbaɗa ɗum Kayhayɗi. Firti koye ɗum laya. E ene udditi, parce que événement o ko jiɗɗo fof naatata heen. Ko ya anndu tan o ñalawma, comme no mbiya tan heen empreinte écologique, ñalawma o waɗat bilan. Mbiya hannde o min ko oɗo ndey femde njogiimi, woni kala ko ñaamami yo yaltu e nokku mo ngonmi. Ko woni heen ko, ko abbi heen ko hitaande fof, The Meal International woni fedde mawnde, ngannduɗaa hannde jogiiɓe ɗum ɓe ngoni ko Suisse. Eɓe njooɗo ɓe tonnga, ɓe mbiya won projet mo min mballa. Ngannduɗaa nokku gooto suɓa he aduna he. Taw ne jogii faandaare yiɗde waɗde huunde. Eɓɓa ɗum so bannge ngalu, projet The Meal o so waɗi haa gasi, itta ngoon ngalu ɓe nelde ɓe mbaɗa ɗum. Ɗum waɗi hikka en 2020, rawane en 2020, projet ballaaɗo ko projet des trois Juude, woni juudeeji tati ɗi, Juude Jaaɓe, Juude Daande Maayo e Juude Jeeri. Ɓe eɓɓi projet wonde woɗɗaani hedde million ŋaaji 8. Nde ɓe ngeɓɓi ɗum nde, neldumi wonɓe Suisse ɓe. Commission o jooɗi, anndi o projet ne jogii ngartam pour waɗooɓe ɗum ɓe, pour nokku gonɗo ɗon o. E ballal Allah, The Meal o ne ɓenni nde, haalis o neldaama, te joom projet ɓe nan liggoo on projet. Hikka, en 2021, won projet balleteeɗo woni ko au Burkina Faso. Ɗum waɗi hitaande fof, won nokku cuɓeteeɗo walle. Donc, firti ko eɗen mbaɗa fina tawa men, eɗen kirjina ɓamtaare men, mais en même temps aussi eɗen kontida e waɗde jokkere enɗam, parce que won ko njiyeten e aduna he taw ne sohli ballal. Enen waɗooɓe The Meal ɓe, enen fof ndenden feere, mballen ɓe. Feere noon woni ko ngitta jawdi ma mbaɗa, walla njogoɗa anniya ma mballa. Donc, hannde ko wonɓe Suisse ɓe, parce que kamɓe ñalawma mo mbaɗata The Meal o, ko le 18 septembre paaɗo, samedi oɗo so arti. E on ñalawma e nder nokku gooto fodde wonde 1000 neɗɗo ma ngar e nder nokku he. Ko parc ɓe ƴettata. Ke kala garoowo soodat ticket, comme no njaara haa lamba ni tan, a soodat ticket ma. Yoɓa billet quoi. So a yoɓi billet ma, dans ce cas, so ɓe dañi ngalu ngu fof so renti, ɓe ngitti dépense uji maɓɓe ɗi mbaɗi heen ɗi, ɓe, ko heddi ko ɓe ngitta, ɓe mbaɗa, ɓe nelda projet global. Finalité o woni ko yiɗde nde woni ko so tawi ɗum yaaji, janngo e jam wonɓe Suray, wonɓe Juude Jaaɓe, wonɓe Galoya, so tawi ne mbaɗa The Meal, so dañi ngalu haa woodi ko heddi, ngitta e ngalu mumen mbiya, "Ah, min ƴetta ɗum ɗo de, ɗum woni ballal amen e ballal rewɓe faade maɓɓe." Faade maɓɓe. Donc, ɗum woni finalité o. Ne waawi noon oɗo sahaa en keɓaani ɗoon, kono ham sen ɗowi golle ɗe laawol wona. Ouais. D'accord. A haali to bannge ndun ɗon tummbudu, certainement so tummbudu waɗaama ɗo mbiɗa ni ko yimɓe ngarata ene ñalla, ene ngadda goto fof adda ñamanteeri muɗum. Donc eɗen kaala ɗon avantage ɗo woni waɗgol wiyetee ko consommer local. Donc ɗum ɗon mbele hoɗon mbaɗa hirjino ɓe ɓe ngannduɗaa ko arooɓe walla addooɓe walla ndi ɗon ñamanteeri importance walla avantage gonɗo e waɗde consommer localement? Ko ɗum ɗon noon ko waɗata ɗum ko ñine hem kala baɗoowo ne waɗda e activité ji. So tawi ko yeewtere ko wiyetee conférence ko, docteur o ara haalana ɓe ko woni e ɗum ɗon, ko hol ngartam ngonɗam heen. Inde yihino haa sahaa gooto, société ji industriel ne ngara, so ɓe ngari ɓe kefta leyɗeele remooɓe. Jooni noon won neɗɗo gonɗo toon wiyee Raja Gopal, on ko disciple Gandhi, way kono almuudo Gandhi ni. O wi omo waɗa organiser marche gooto, tawa yimɓe ne ngummoo ko wayno Saint-Louis ni, mbiya ma ngar hannde haa Assemblée nationale, en njolta hujja mumen. Fodde wonde han 100 000 neɗɗo tawa ne ngummoo hannde ngara. Ɓe mbiyata ɗum ko grande marche pour l'autonomie des terres, pour l'autonomie des paysans. Nde mbaɗi ɗum nde, hade maɓɓe yettaade ni, comme no ngummoɗaa Saint-Louis aɗa fayi Dakar, ngara haa Louga han, ko ministère agriculture ni yehi haa so maɓɓe, yetti wi ɓe dartoɗe, kala ko hujja mon mo njiɗɗon yoltude, kaalne kam, mami yeeso assemblée, loi ji mbaɗe voté pour ko mbaawe ɗon waɗeede, walleede, leyɗeele mon mbaawa heɓde ɗum. Firti ko The Meal o ne waɗe, kono ko won hay joomen gese en, en jiito koye mumen e nder organisation. Jiito. D'accord. Parce que hitaande fof ne waɗi thème. Hitaande fof ne waɗi thème batteeɗo. Kadi walla heɓɓe kadi ene jogii thème mo kirjinta. Dans ce cas, ɗum ne waawi yoltude hujjaaji keewɗi e nder aduna he, tawa kadi koye deeƴre, alaa problème. D'accord. Souvent, so on mbaɗi organisé on ɗon journée, woni journée internationale de mil, yimɓe ene ngara ɗo e Sénégal, par exemple, est-ce que oɗon keɓa heen sahaaji heɓde chance namnaade ɓe ɓe ngannduɗaa ko arɓe tawtoreede, hol réaction maɓɓe le plus souvent? Emin jogoo waɗooɓe Sénégal ɓe, enen jogoo carnet mumen, kala garoowo winnda, waɗa jokkorɗe mum. Kadi emin keewi waɗdude heen ko wayno foire ni. Ngannduɗaa ɗo hannde, The Mil o nan ɗo, ɓe ñaamata ko produit ji locaux. Comme no foire tokos ne won ɗon, tan gooto fof adda ko yiɗi yeeyde, wona yeeyde. Donc, te so a yii hitaande fof ne ɓeydo, firti ko arɓe ɗe ne mbeltii heen, kadi ne ngadda woɓɓe. Hikka noon eɗen nganndi, hikka e rawane fof, Covid o won ko waɗi. Kono hatta ɓaade ko ɗum ñalawma ngannduɗaa hitaande fof ne mawnine, ala kulli haali en mawnita ɗum, taw kadi en ngone de waɗde respecté ko laamu ngu wi ko so bannge rentaade rafi goɗɗo. Covid-19. The Mil ma waɗ ɗo e Dakar, ɗum noon ko ñande le combien, Adam? 18. Ñande 18 lewru septembre. Ma en njeɓ extrait de vidéo gooto mo ngannduɗaa, Adama Sow ina waɗani en ɗum. Adama Sow, comment, holno on ɗon ñalawma ngannduɗaa yarata e on ɗon jour ɗo e Dakar e nder jookli leydi ndi? Bon, ñalawma Dakar o, bien vrai que aan woni président AVD, mais aan ko Genève ɗum tawata ma. Mbele aɗa woppi kay woɓɓe ɓe ngannduɗaa ɓeen ɗon, ils pourront vraiment assurer l'événement à 100%? Bon, mboɗo oppi parce que association min jogii, association fedde nde ne jogii jooɗaniiɓe ɗum ɗo e Sénégal. Secrétaire général wiyetee ko Oumar Kane. Donc, kanko waɗata coordonné The Mil Dakar. Min dañi baɗanɗo min rawane o, parce que ko on totta he budget, wiyee ɗum woni ngalo amen. So tottaama, o ƴeewa ruttaade fina tawa, o defana ɓe oɗon ñalawma, kala ko ndefateeri ngannduɗaa ɗum koye fina tawa men jeyaa. Ɓe kokkondira rendez-vous, ɗum watte ɗo, ɓe ngara, ɓe kawra heen, o waɗe exposé. Kadi ko occasion on ñalawma, min mbaɗa ko wiyetee assemblée générale ko. Min tonnga e hitaande he hol ko min liggi, association, yiɗɓe association walla yiɗɓe ɗum ɓe, ngara mbaawa hawrude heen. Parce que ko fedde, fedde nde ko min halfinaaɓe ɗum, donc won golle min mbiyaa yo min mbaɗ. Ko occasion ngannduɗaa emin tonnga kala ko waɗa, min ketto kadi hokkude min doole, yo min mbaaw ardaade ɓe. D'accord. E juste tan e raɓɓikinnaade ko yowti e difficulté ji oɗo organisation The Mil International, mbele parfois oɗon keɓa heen caɗeele yiɗde yuɓɓinde hono ko wayi ni en gila puɗɗon ɗum waɗde? Bon, difficulté ji ko fammamuya. Parce que heewɓe hannde so mbiyaama han organisation internationale nani, cikkat tan ko kaɓɓe, so bannge haalis adda heen e fecce. Alors que minen min njiɗiraani noon, min njiɗiri ko nokku fof yo waaw heblude hoore mum, yo waaw waawande hoore mum. The Mil International ne ñihla, wiya yon mballito seeɗa, min neldi on ɗum ɗo, yo min mballito on. Ko anndu tan enen njiɗi fimde. Kono organisation foti ko ɗo woni fof waawa jogaade hoore mum. Ko ɗum woni vraiment objectif o. D'accord. Merci beaucoup, Adama. So tawi aɗa jogii message faade organisation, faade banndiraaɓe? Message o ko eeraango, hein, parce que ko min mbiyata ko, ko ɗum calɗi tati. Ngannduɗaa ko demoowo siftora on ñalawma, parce que minen e yiyannde amen ko ɓeen hannde njogii aduna o. Woni gawoowo, woni gaynoowo. Donc ko ɓeen ngoni calɗi ko faati e agriculture. So a yii e leyɗeele keewɗe mbiya ko ministère de l'agriculture, parce que nder ndema ma yi heen awo ngo, ma yi heen ngaynaaka ka. Donc ko hirjinde han kala baawɗo jogiiɗo jot waawa ruttaade heen kadi, waawa kadi arde wallude min e ndee ɗoo feere. Parce que jeyaa ko e objectif du développement durable e calɗi 17 ɗi. Calɗi ɗiɗi, ɗiɗaɓo o wiyetee ko éliminer la faim en 2020. Momtude heege. Momtude heege en 2030, ɗo e nden, ɗo e duuɓi 10. Ko ɗum woni felo ngo aduna o fof haɓɓi. Minen ne aussi min njeyaa heen nan ko wallitde e hirjinde. E mi ñaagii heen duwaaw, mi ñaagii heen ballal. Merci beaucoup, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV. Yewtere men gasi ko yowti e dawrugol, kono ko to bannge haa jooni politique de développement. Njaɓɓinen ko Adama Sow, ingénieur en hydraulique, par ailleurs président de l'association des volontaires du développement durable, woni yiɗɓe ɓamtaare duuminde. Ko ɗo min katta e mon haa sahaa goɗɗo e prochain numéro, taw koye mbaadi gonɗi. On njaaraama.